Yamde sappo e jeɗɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo RFI fulfulde. Yamde no gayi silmaji capanɗe tati wonto Gaza leydi Palestine. Rama Diallo. Lahanaje Israel mbombi subako to leydi Palestine suudu sappo e tati moytama fa laaɓi ko nunkoɓe Israel na miila wo Hamas en haɓanoɓe Palestine ɓe o nokkuɓe ndesata ɗoni kaɓolɗe maɓɓe war hooreji hannden to Israel hollama Palestine e Israel celay fa hande bomodirde ɗum saboke mettuɓe ndeji ko waddi seppoji leyɗe yoga to paari ton du seppo waɗi leyɗe Europe yoga du e gartaɗe majjo. Lahanaje Israel njofi bombo e leydi Palestine handen asay o suudu na hewta kanji ɗi sappo e tati woni ko lamna konunkoɓe Israel na miila ɗo wono ko Hamas en haɓanoɓe Palestine ndesata kaɓoɗe muɓɓen e jan heɗade jantore Aissa Sow. Piroje Israel mbaɗi gaynande e hakkundere Gaza jamma aljuma fay aset subaka e wiide kono Israel wonande fabotoɓe Palestine yimɓe sappo e ɓesgu woturu mayi e ɗe gaynande to hirnange bande de Gaza. Hilifa Amerique alfinaɗo gueɗe Israel e Palestine yettima to Jérusalem hande ngam yewtidde e hilifaɓe Israel jango hade o yettoyade Cisjordanie ngam joddade e hilifaɓe Palestine e ko yowiti e ɗi fitinaji. Woni yidde makko ko hebde e ɗe cate ɗiɗi jam duumiɗo cekedele mbaɗino fade Washington e wiyede ɓe daraki e dartinde ɗi fitinaji ɗum ko caggal nde ɓe kali jonde goomu kisal nde fedde dental leyde fonnode wadde aljuma hanki e ɓe to sakkitingo wonande Palestine ko yimɓe 139 maayi taw hen 39 ko sukaɓe yimɓe ujunere ngañima e gaynande Israel gila altine fade hande. Leyɗe kewɗe na kolla mettuɓerɗe muɗum ɓen e war hooreji jokkuɗi to hamde hakkunde Israel e Palestine to leyɗe yoga Europe hande seppoji ngaɗi wiide iɓe jingana Palestine ton du seppo ngo wo wiide fa handen peɗe aduna yankoje e leyɗe gatta baka muɓɓoy no waɗa de jam yiite hakkunde ɗe leyɗe to Espagne yimɓe ñakata 250 seppuɓe to saare Madrid wiide yimɓe ɓen na acca deƴƴere de gatta baka muɓɓen rewɓe hewɓe mbultoken kamɓo do hollitinde fa handen ɓeɗe muɓɓo bela e ko waɗata ɗon to leydi Palestine leydi liɗɗo no fa handen to Lyon e to Marseille tawti to Nantes e Toulouse ton du yimɓe mbutoken ceppi ɗum heɓaka ndelle to leydi Paris sabude ɓe kaɗanoma wutago ngondu laatoke ndelle foɗodinde hakkunde e polici en. RFI Garwa e dow 104 to ɓerjetati. Ayuɗi jaren kibaruji ɗi yeso to RD Congo yimɓe waɗuɓe capanɗe tato woni ko nanga gatta e kasu gurdam hollama kamɓe ɓen ɓe caboken waɗude bonondaji kewɗi ko fati e wakkati julɗe korka handen alsilami en kawtuno e nokku to julete ton ko watti fa hande ndu bonondaji hakkunde maɓɓe ko ɓe piini polici en ɗo wonno ko ɓe caabi mayde polici goto yimɓe ñakata a capanɗe nayo e jeegom nawniɓe yogana gon e nawnande cattuɗe ɗum wonno ko humpita hollama ndelle joga e maɓɓe du tawama kamɓe ɓe daɓɓinanama ɗum woni kasu muɓɓen goto hokkama duuɓi 5 goto fa hande woɓɓe fa hande du keeɓi yoofede saabu lamnama to sariya e joppama kamɓe ɓen e jahanto leydi Soudan to ndu hollude draniɓe ndenagu tedduɓe ɗon wiyeteɓe officier en ɓe woodi nayo maɓɓe e waraɓe e masibaji ko sembankoɓe gaɗi wakkati nde ɓe gonno e ɗoytirde ɗon no laamiɗo diwal ngal e yahde e nokkuje delle leyɗon wonno ko holla kamɓe ɓen ɓe moɓe maɓɓe wonno ko fiina woni ko warti jonin e fande masiba gaɗɗo ɗon jento leydi Niger ton du ndelle pamon kaɓe ɗe e gaddi fande kaɓe sembankoɓe jomɓen kaɓoɗe celay wadde fiinude ɗon e gure wiyeteɗe nokku wiyeteɗo Ansarun ɗum ndu wonno ko saabi dillol yimɓe kewɓe e ɗe nokkuje ndelle hollama kenga aljumare yimɓe kewɓe e ngari leydi Tilaberi yimɓe ɓen du dilluɓe ngal ɓe filade ɗo no nokku jam sabu saɗɗaji gaɗoji e ley e sera a wuro ton ndelle ni en hollude on fa handen saɗɗa gonɗo to leydi Palestine fa handen ɗum waddi saɗɗa du ko waddi e seppuji kewɗi to leydi Tunisie du yimɓe tawama e seppude handen wiide ndelle ɓerɗe maɓɓe bela e ko waɗata ɗo kibaruji ɗi kaɗi on jettama sanne sabu